Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no Yuusufu anndintinori ben-gootooɓe mun ɓen, Alla lontiniray huunde kala ko moƴƴi. Ko ñalaande laɓaande honde nii honno? Ben-gootooɓe Yuusufu ɓen waɗii yaadu ɗimmuru ndun yahugol leydi Misira fii ɗaɓɓugol ñaametee. Ɓe anndaano wondema ko ben-gooto maɓɓe on woni on aaden ɗimmo, laamiiɗo on leydi ndin, on mo ɓe yeeyunoo. O wattaa maccuɗo ko timmi duuɓi 20 sabu ko ɓe nawli mo kon. Yuusufu yamiri yo hitte waɗe. Julle ɗen joƴƴiniraa wano woowiri non tigi ka nder suudu maɓɓe. Ɗun no ŋalɗini. Hari ben-gootooɓe makko ɓen no miijaade. Hari hiɓe weltii fewndo ko ɓe wonunoo ka hoore laawol hootugol ka maɓɓe, wondude e bonfooji heewuɗi ɗin nendi. Kono ɓe seppaano ko woɗɗi. Daree, hita on sottu. O wujjii jardukun kaalisi koohoojo an on. Oye, men wujjaali hay huunde. Ndaaree onon tigi. Jiyaaɗo on liñi fow, bonfo sakkitoro on, hari ko mo Buniyamiinu on. E hino ɗoo gujjo on, fow fokkitii, yimɓe ɓen fow yahay, an a luttay ɗoo wontaa maccuɗo. Ɓe annditaali yeeso Yuusufu ngon, hiɓe diwna, ɓe sujji yeeso makko. Ko kanko woni ko yamirnoo goɗɗo yo wattu njardukun kun e nder bonfo goo, fii no o ndarndoroo ben-gootooɓe makko ɓen. Hari hiɓe yurmondiri hakkundeeji maɓɓe, kaa hara ɓerɗe maɓɓe ɗen no boni haa jooni? Yuusufu yewti ɓe yewtereeji sattuɗi. Ko fii honɗun waɗanton ɗun? Wujjuɗo on luttay ɗoo, o wattee maccuɗo. Onsay, Yahuuda ƴetti haala kan. Mi jeejii on, accee Buniyamiinu yaha, ƴetton lan min lonto makko, mi wona maccuɗo. Si wonaa ɗun, ben amen maayoyay annde. Hari ben-gootooɓe makko ɓen no jogondiri. Yuusufu anndintinii e maɓɓe. Hara on annditaali lan, ko min woni Yuusufu, ben-gooto mon on? Hari hakkee ko ɓe ŋalɗi, ɓe alaa haalude hay huunde. Kanko Yuusufu o wulli weltaare ko o hirbii ɓe. Alla addii mi Misira fii yo on daɗu. Yahee addon ben mon e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Duuɓi 5 heege ngen ko ko aroyta, kono mi dankoto ɓe. O okki ɓe dokke ɗuuɗuɗe ko ɓe nattora ka maɓɓe. Hari ben maɓɓe no weltii haa feƴƴiti keerol. Fewndo ko Yuusufu wuurunoo, ko saa'iiji seeɗa feƴƴi, yimɓe 70 eggi wondude e jawle maɓɓe ɗen e nokkuure ɓurnde moƴƴude nden Misira. Ko juldeere honde nii? Ko duuɓi 20 feƴƴi, Yuusufu yiiti ben mun. Alla lontiniri fow ko moƴƴi. Ben-gootooɓe makko ɓen sakkitorii qirritagol bonnere maɓɓe nden. Yuusufu, men jeejii ma, yaafano men ko men waɗu maa kon. Men niisi. Mi yaafanike on, ko fii bonnere waɗirnoɗon ɗun, kono Alla wattitii ɗun e moƴƴere. Hari hiɗon eɓɓi waɗugol lan ko boni, kono Allaahu on hoddirii ko ko moƴƴi waɗata, fii laatingol ko fewndii hande kon. Ɗun-le ko dandugol wonkiiji jamaa ɗuuɗuɗo. Alla huuwiino piiji ɗin fow lannitora no moƴƴiri. Ko ɗun wonnoo eɓɓoore makko nden fii no jamaa makko on daɗira. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.